geddi baba hande rafama ko sellinde guñaw hande woni ko weeɓani ngati dañi fuuta ɓesmugo ittani juwaɗiɓe gabbotako ɗo koyɗe ñonga juuɗe natina gon rendo ɓamtatako ɓe duuɓi ɗiɗi naati e men kottiri ko famɗina ɓorne teeri men yeeba e rendo men ɗum sosina laatiɓe kolco ɓorde ɓe ganda ɗo joftoyti e waktuji ma ken kaaje berle waɗi e ciñol ngati ko hatanteɓe hande woni ken koltani a alangal gandal a alangal cuusal a alangal bawal diya kaɗa hebbina ngal ɗemgal jaɓa walla celoɗa kono mayata ka teddi dongal ɗo coppi garti yettore keedi caggal ɗo miskino dari gonga ina jangto rendo sukki noppi bahi jewti koppi ɗo dari becce ina piito rendo jappi noppi ngam ɗaminade kono woni coppi fuuta hande heewi jole jole ɗe jaadani e diine l'islam joltuɓe heɓde guri ɓalli mumen sibu yewde ko gene fecciɗi men yahoɓe ne ƴeɓa sikki ko yontaɓe jamanu farnoriɓe ɓornade lajam woni hen ni ha kawri hen lajal waɗi laafa noon ko falade nangue ma ɓuuɓol kono so watti ɓuucade gandi wernede ko jombani nandikintoɓe kelloji ɓe nandikintake ɗemɓe jamude haaloɓe kala nokku ɗe mumen kaaletake wajja jeese en ɓawle keeci en jerodiri koye hirka cafato ɓornotoɓe comton ɓuucoji ƴiƴam ɓandu kala ɗen ɗo haaron kono yaari ceelti belti ñandortoɓe ƴettodinɓe soɓe darima ko surtotoɓe soɓe turima ko surtotoɓe hetto soɓe jooɗima kono ceddoɓe mono gomboɓe ko gueɗo woni e mon kala ñawoɓe beele o ganda ñande o weela o taƴa o itta heddo no maaruno joni gogoɓe woy koji tamboɓe koye mumen taktotoɓe noynotoɓe kongui baba ɓe yimmo firtinoɓe yiddiroɓe kalis basal añiroɓe famtorɓe gilli bellam mum humpade nan dille woni e joggago mum kono wodi ji aɗa yiya jofre muɗum culel ñembiri yummum diri ko hoolare waɗi ɗum so pullo rewi sakke meeɗa gadde feñeɗu mum huto hoore mum juure tangal mo yooɓa juure tangal mo yooɓaki muñal holno jarnata jeygu mum juule jaɓɓe mo ala fulle hoore mum ko meeɗoɓe gaynanta ɗum reeno juulo makka e kumpa mum ko jangaɗo yiɗi ko nafata juulo gorɗo jeygu mum gacce farannoɗe hanki natti fawinde wonko heeɓi ina nande e gas ko wawa yaltinde nder ma wattu leñol mum cikku cippinaɗo wona ñoode kuttiɗo ittata ɗum ala ceerɗo gandiɗɓe cikku ala ceerɗo gandiɗɗo cikku debbo e peejo mum yoltandam keno maha sinka cukle rokkaɓe oɗon duppa cayade leewi saroɓe ala ko ɓiɗɗo wawi e farde bamum ala ko baylo wawi waylude e mbasi mum so wonko ɓiɗɗo wawi yo muccu reedu bamum ngati ñande ƴakkuru ala mo liɓre ñiiji mum holko ɗokko dañi kala yawa wotira mum holko haɗi lajowo ƴundi naati e gotal mum rewɓe rendam woto kurɗe e kodde fulɓe e jimɗi mum rewɓe rendam woto kurɗe e kodde fulɓe e jimɗi mum kodde won tan ko jangtade ellaji rendu mum derde mum ko soytude coyre janani derde mum ko soytude soyde mum ko neɗɗo waɗata mane so waɗani tan jingiri ɗum yontandam rewoɓe guttu ha mbasi ɗum mofti ɓurniɓe ha ɓurti jaɓɓi prix mumen wasɗineede waynoɓe jinnaɓe jangguɓe jangol humpitiɓe kaala gaña no majji entiraɓe kuɓe tawi ganda ko majjuɓe ɓe mbawa hay windo ña saka janggude ɓa wimon ƴa onon wostaɓe oɗon ndiri e ɗi gorpi ɗi nafata ɗi pinal mumen ñora hakkillaji kombita yeenu sangadde ko tampanoɓe calɗi maggel koye mabba ngel lorti hay moori maggel koye mabba ngel ɗamini yornoɓe tubaji ha heɓa koppi waɗoɓe ko harmi tufoɓe noppi bonnoɓe ngaluji leptoɓe wasɓe yahoɓe no guuro iko yeɓeteɓe koye ñawa ñakkito faaro yarunoɓe loggoɓe cakkaji sango limɓe soɓɓe joguiɓe cuɗari nande kiri e rewɓe ƴeroɓe sangal no wasɓe ko jari simmotoɓe kuɗaɗi lornoɓe jinnaɓe bonnoɓe ngaluji leptoɓe wasɓe yimɓe laaɓ e daraja kono gandal woodani kuywa ndemata juɗata ko kala golle ɓe cohlani tinne tuuɓe guila on nimsitani wurɓe e simminam yahoɓe ko ɓuuri lewru mumen tinne tuuɓe guila on nimsitani ɓe gonɗe wuranno ɗo bandiraɓe wona mino janti